Teren futa lillahi ha jetto den to seren be hola be mur e gunas. Teren futa lillahi ha jetto den to seren be hola be mur e gunas. E inde al jurum dero jurum oto do lam do nyala mo jobdi o tagdo en tagani en kala ko tari en tabi ala ko darti emen sona yen dowlum sokolani en nyammin dum walla en jeddum on newon en tine makko walla en lawol makko on dile emen nalabe makko o jippini emen hujjaji makko woni jango e jam hay goto ala hujja wi dimi andana ma walla mitinano julde e kisal e jurum yongon e ko homen tefono o en timmode annababe almamin nalabe sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallama caggal yettude Allah e julde e nelaado sallallahu alaihi wasallam ko wiidon assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu onon yibi yankobe teddube yibi yankobe e Dakar TV yibi yankobe ndedo yewtere wiyetende gonka Dakar e alhamdulillahi rabbil alamin hande o kadi en jirlima goto e Dakarji en jillima goto e Dakarji Dakar mo ganduda ko Dakar ndar e sikkala ko do tigi woni do tawete den eden tawde e serembe be ganduda be jodden do be jiyetan e der ayaw go eden joldi do e cerno mo ganduda ko Mohamed Det mo cerno Moussa Det ko non kadi e serembe be cerno Ousman Ba en e kambe kala e kubal insha Allah taala ma en ngar e mabbe non caggal salmina no dokken mo ganduda ko cerno Mohamed Det salmina yebi yankobe ayaw da alhamdulillahi rabbil alamin والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ذوي الفضل والتكريم ورضي الله عن شيخنا التجاني واصحابه اجمعين ان جتي الله نفيبي ان جولي النبي مكو ان بركيني تشيرمن شيخ تجاني رضي الله تعالى عنه ادن جوكري اي جوكردي ميدن فودي مكو وني شيخ سراج الدين رضي الله تعالى عنه eden gondi do e musibbe dental ndar fof gardi do dental gal woni ciero Moussa yo Allah beyduma cellal beydenama kisal wadanamo denka hayso arani zati makko ari e chairman cheno Abu So kanko no mum do e dental he e mawniraabe men mujjube cheno Ousmane Ba so innama tan cheno Amasamba indama cheno Ahmad Tidiane Sall so innama tan dendangal jay kundanaabe ginnama e dendangal eskudantal ndar fof e be calminon to ciir Mohamed Det e siftinde ton to cameraman min ko Abou Thiam maccudo haaju mum kanyum jaggan en ton e yeso ayaw go ko musidde mon minnyama Mohamed Taha Thiam yadude musidde men Bassirou Nyanko kanyum en tigi nyibben ton yewtere gonka Dakar mum nan ciir Ousmane Ba ba wa salminde yebi yankobe ayaw Dakar TV assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh e tagal yettude Allah e julde annabi sallallahu alaihi wasallam ko salmini dandangal heedi yankobe Dakar TV calmina be eden juroobe eden duwo eden ñagol duwo wa alaykum assalam wa rahmatullah ciir Amadou Tidiane Sall assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh salmini eden dandangal maana hono heedi yankobe yewobe e be jiyewo e maana hol fof ko woni Dakar o alhamdulillah min jetti Allah non en jettira Allah maana hono tawtorede e maana hono oodo Dakar nak wana yidde watta hen neddo ko Allah suboto dum wada dum hen kala mo Allah subi non ha nanni Dakar nanuma e Dakar ala foti yettirde dum Allah so wana no rabbindinade men jahanno ha men jewta ko sababu hol fuf ko woni dawol Dakar kono so wana kom don dum do ko yewtere ne gandandama hore ma ko rabbindinade tan kono si wonano dum min jahanno ha min kaalaram en yewtere julbe be hol ko woni mana sababu dawol Dakar ndak sirdu Dakar fo ko e dawol Dakar ardi de non asli a Dakar ko e jay kunda asli a Dakar ko e jay kunda asli a Dakar ko e jay kunda immori yayi alhaji ali asli a Dakar yoti e bana hono alhaji ali o asli a Dakar di yotti alhaji ali on wona kanko wona ala ko ka ko alhaji mamad saidu jeydum tawno ko ko neddo wadanta horum kanko o itano tan o wada bebe makko ala kono ko ko alhaji mamad saidu kanko Allah totti ko on ari totta o hubbi hoore de de non he sabu rabbindinade tan yewtere dum woni mana hono dum ko fof noti noti do insha Allah taala sai ma ko jaltimi di do kongulina non insha Allah wana haydara ko sabu Allah e nelaado mum e wonde almude
ceerno yunus dem njaykunda dum andini kam wasifaadi sifaaji fof mido fonno hen halde ko burini ri kono wonna kono ko rabbintinaaji taw mi fonda do allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallam jarama ceer usman sall jarama den dangal seere be ganda ko joori bi do bandirabe yibi yankobe yewtere ngon kadaka yibi yankobe daka tv ko non tigi ko ni woni no sifa non gandirden ya rudde e der de do yewtere e be do be ganda be jarden do be bedo serambe be ganda be jooddi den do be e der o do daka mo ganda ko daka dar ni heedi funnaange jama daka e sikela eden gandi o don jiyaado Allah mojjo mo ganda ko cerno Moussa Dat e sikela eden nanamo ko non de kadi be ganduda kadi yimbe be ganda ko heewbe kadi e enen gatte hen kala e saha e namdade e tarihaaji mabbe ha e ko nandi hen yewtere gon kada ka won ko golli hen ko mantini ko benni harawane wonno sikkala kadi hikka en ngatti hen ma en jubbi hen no fori fof kono kadi yewtere gon kada ka so tay woni yettima o do daka e daka dar ena arta e dar yewtere he holko woni gon kada ka holno da honno darnaabe ngondiri e dar gon kada ka ko yewtere de ko dum tigi woni ko adato faade ko adi caggal dum ma en ngartoy e cerno mo ganda ko cerno Moussa Dat e dental dar ha e ko nandi hen e sabu eden gandi ko dental gotal no bimi ni ko adi e fuddode yewtere de wiide dental nar e dental Madina ko bele ko ha jofanaade kedi do waawa famde kono ko dental gotal won don ko cerno gotal won don ko miiji go wota won don ko anniya gotal won don non en jetti Allah eden joodi mo ganda ko lomtido mo do mo cerno lomtido cerno Moussa Dat do bi yeko mo ganda ko cerno Mohamed Dat en baddine mako yewtere rawane dum non ala na batten kadi so wana ndokkimo kanko cerno mo ganda ko Mohamed mo cerno Moussa Dat o sifuno en to bangi gonka daka dental dar caggal eden gandi daka ko dewal Allah e sunna ne laado sallallahu alaihi wasallam ila wal shaykh na matijan radiyallahu ta'ala anhu caggal tottude waktu yi joy yimbe be fone ngarta e dakaji munen ene bada debbe Allah de ganduda ko kalaadi ko wayno sawtul fati e ko nandi hen o sifono en dental dar holno woniri do holno yibbinirte de mun Allah do kala e subaka insha Allah ta'ala nana cheikh Mohamed mo cheikh Moussa Dat alhamdulillah rabbil alamin no cheikh no yemirore ne ko yemirore tan jeheten nyande samedi de cheikh no tottiri yemirore bawdo wadde sappo yidi ujunere salatul fatiha yo wat bido wiide dental dar so fecciama pecce nay tati di fof kam na timmina sappo yidi ujunere mabbe subaka fof Allah no hokka min kadi min bada silki deftere Allah de do bisngu cheerno Moussa cheer Ousmane ba cheer Ahmadiyan salim bada silke cheer Mohamed Saïd mo cheer Abu So e almu'imum alu seyd aliou touré en be mbada silke da cierno paté en cierno boy najen kambe en be mbada silke wona nyalom fo en mbada silkeje tati do kadi e dedo jonde subaka pop e min mbada sayfiyu e min badde hen kadi suratu yasin chapanne e golabi tati fi kulli yawmin en mbada dum so min pare min gudde dum hizbul bahri dum kam fi kulli yawmin amin bada dum no cierno yamirni amin gollira dum insha Allah alhamdulillah ay ko non tigino bidani no cierno yamirni ma sha Allah ko hunde ganda ko yettirten Allah no feewi de tawono ko dum woni daka daka ko dewal Allah e sikki ala en nani tigi ko halido ko dum woni ko yamira kala daka do kala gardo daka ko dum woni garal ngal ganda addi dum niki non ko addi dum ko ne foti toppata dum tigi en kawri hen joni joni ko addi fuddade yewtere de e do wa silki o dum non ko sedan fagal tan ma sha Allah en yetti Allah yal nawrumi yasno feewi e wa cheikh Mohamed Dad ko bangi yida ka o no sifrino hanki hay so woni ko ganda ko mawbe be kawrno hen e sikki ala won ko tarikh andin on hen no feewi to bangi gon ka daka hanki no sifrino ko non kadi no wondiri hande alhamdulillah rabbil alamin mo be ngaranno e eden nyaago Allah yo Allah juuno balde de mojjina battane de be cellal SMB ha juuno ko kambe ngoni arte ene wayno ko cheikh Moussa Dat jodi do e de taw non ko an lumtimo do ko an woni biiko mo ganda kadi ne dari hon darnde lang ngam janginde yimbe be deftere Allah sunna e sunna sallallahu alaihi wasallam ko non kadi ardade dum en ha e dewal Allah ha e ko nandi hen ada wadi hen ko mantini ton to dar non to bangi yimbe be ganda ko arobe do kala e saha
eden ji bangi waylo waylo daka o ko sifri hen won no wondiro hanke no wondiro hande en bawda sifraade imbe yebi yankobe ayaw daka tv e dental dar bele gila adi ko do tan o daka tan tabiti wala alani tabino daka ji goddi e holno jirda kadi daka hanke e hande e alhamdulillah en fo eden gandi kam sahaba be wondunobe annabi sallallahu alaihi wasallam e darnde de be darino temetta to sappo e tatu umminobe makka njaade annabi peri kaba walde badri potata e nyande iza jaa nasrullahi wal fatu wa ra'ayta an-nasa ari yadkhuluna fi dinillahi afwajan dum jidata kambe mawbe be cerno musa daden cera ama samba en cera alhasan hudallahi en kambe lewani min hamin ji lawol jon joni cer usman na hala o winde en sobe jahadaka kambe be gummoto be joranno ko transil biete elle cavion ngaji di be ndaway ladde cer musa daden cerno abou so en cerno sambali en cerno abdallah nyangen kambe ne sobe gummoto no dar ko berlieji di be jaftanno be kabba keci mabbe ndado nden parabristidaani kambe kabbata kalaaji mabbe be kabba be jogo dum jagata parabriso tuggi dar ha tuba don tali haadi tuggi mbacke ha tamba ha madina gudron ala koy rang rang tan be jahata e ba mbada balde tati balde nay e lawol he so be gumminoma daka be ngari min cikkano ko yaabe jihadi tan cumci di ngojja coy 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 kon alhamdulillah min tayibe lewani min duwa mabbe al fatih lima ughliq battindi e mi amen minen a dawat law ngara ngotoda madina fof koy barkeji mabbe alhamdulillah allah kam beydota ko kono mo beyda minen non allah beydani min moddereji jinnabe be e serambe be allah ussata ko kono mo usta alhamdulillah kala e amen tindo dental gal jabi yamirore alhamdulillah haydara allah ustanta mo sona bakotuji maada kono kala chalido yamirore nde allah usta dum dum wadi besgu dental gal yo tinno nyamba mawbe be yabbay pele mumen alhamdulillah min jetti allah sabu ko mawbe be badanno ko hay so min badani hen fodde cebeni mesalal alhamdulillah barke mabbe nana wanjo amen min tinna min badadu e min jetta allah non min jetta sukabe kala ko mawbe badanno ebe eti ebe nyamba ebe badadu e min nyaago allah tan to allah yo allah hokku en sembe ha min ba wadde ko mawbe badanno tigi jaarama cheikh mohammed dada min gartu e ma sa hotebe de jombirade inshallah taala e der yewte men de ganda ko gonka daka cheikh usman dum non koy ma tigi min pay e sifnaade yimbe be e daka o ha e ko nandi hen de tawno allah addi on additi on laabi di ganda ko limtindi e sifnaade yimbe be daka o gonka mun ha e sifaji mudum no yimbe be ganda be ngarani be holno mbawirta andude holko woni daka ha e ko nandi hen ko non kedi arbe be so tawi nani kongol di holno mbawata beytraade kongol di to allah inna rasul sallallahu alaihi wasallam e to sheikh namti jian radiyallahu ta'ala anhu alhamdulillah rabbil alamin onono cheikh mohammed rahaldini tan daka hanke daka hande en wadi in certain fait en ji hande daka o ma sha allah kala ko sattuno den allah newni dum hande adan en ngani ndiyam na sannolo allah newni hande adan en ngani den pusher champion do imbe daka Allah ustirum en wayno gonka ka gadi gonka e hore mudum hay nyameje de fof Allah na change dum eden gandi hanki nyameje de cifrino en nyameje hande de cifri en serti ndegeri alhamdulillah bil alamin eden bawi Dakar o ha jon do taw ko 1000 kilo aller to bangi sansama sabu enjino no da ko sansirteni dum ko Allah no andi dum dum non sikki ala eden gandi duwa cerno sel hajjo Said eden gandi dum do fo jofino mo dum fof so Allah jabi kala ko sattuno dum Allah wem enen hay sen kawran de wudur honde
en kawri gam e jaabe duawé dendangal ko ciorno fotno e ko duyno fofu jaabul hande daaka minen do e daaka so min garti do wombe do be fu almube kono hatta en jogi almube hettube liggana dimbe be to bangi ndef to bangi fofu e dibbe ke tonno ko ciorno ciwa wi ko kede waawbe hedde jangude kede jangude be waawbe hedde salatul fatih ben en jukki salatul fatih man e gila daka fuddi haanya de gasi fof ko ko programme tan min pini suba ha hira e daka on andi foti wadde mon fon andi foti wadde alhamdulillah rabbil alamin hay hunde min tinani chandele daka min bay wiri kam hankini wayno chandele daka gasi ko mawbe korno chandele Allah itti halabi sabu pelital mabbe sabu duuj mabbe alhamdulillah rabbil alamin jarama cirasman ba no bidani to bangi no pecce de ganduda goto kala no jogi do heedi e der daka he fof non goto kala no jogi ganda sa simu masasa be ganda ko be ko defobe ha e ko nandi hen be ko hettambe to bangi silkiji ha e ko nandi hen goto kala so dari do woni ko e dewal Allah de taw non gollanta ko Allah inna sallallahu alaihi wasallam istighnam tijani radiyallahu ta'ala anhu ene ardi kadi isbi Allah inna sallallahu alaihi wasallam ndike non wadde ko kawisa modo woni e daka neddo kala o woni do ko jaggi ko njiya o mo jaggi dum tawi ko sembe o jaggiri dum tawi kadi ko yidde e korsa ko non kadi e pelli hal kadi e yidde kadi kala ko o gollata adi yidum mbaati ndi ene yalta dum e golle he ndike non ko cerno sifri non radiyallahu ta'ala anhu non ciaram ti jansal min ngarta e ma e der de do yewtere men de ganda ko gonka daka on Allah wadi be ganda ko mawbe ma sha Allah won ko kawrudon e daka won ko bawno sifnaade yimbe ko ganda ene bawel torade a halinaane ko bangi dawol daka hol ko addi dawol daka ha e ko nandi hen non bismillah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh e bangi ko o wi ko bangi dawol daka tay ko mi don biida den tobbere biida yo mi yewta en seeda tobbere den don ko Allah hodirno de do oyre won jaay kunda Allah joddino dum Allah holliri to maana hono waliyaaji mawdi al waliyaaji di do tati al haji ali al haji babali al haji alfandungu kohel moyda ko kaba moyda ko ga be medina ali be fof dendi ko talbiyu de do oyre wonno sababu mabbe de be jewtanno ko de wonno koygal mabbe ko de be jahanno ko e wali wabe Allah o do immi ko gaga ka samasga o do beeda immi ko hede ugo hede legal amen do Alaji Babali on ko don woni aywa Alfa Ndungu on ko kohel woni be tarbini Alhaji Ali dubi jeedidi be dabba de do hoyre tawno ko hande modo jamaadu dum yaltata dubi jeedidi hada todi da yiya ko jeeta ko hada dum tarbinani o da ko tarbiyu gese woni Alhaji Ali o da ko tarbiyu pade do cierno foki tafu kanko borli tapade de o jogo bagasuji makko ya o yida ko dabotodo homo yahamo adda kange o totta cierno bedo be tato kawruno do Allah hoddirnde Allah yamirta addiri dum ko gese de timmi dubi jeredi Allah addata alhali wako gese o addiri dum do addiri dum gese o wi mana yo musiddo mako boda alaji noite mo dem Alfa Ndungu ko dem yeta mam cherno aliu dem ko dem mon ko non o wi yo on ya gese on anda gese andi ko ya ko dabo yaade adda anani Allah hoddiri kadi kanko on don o findini odo o wimo imo cherno wi yakare nde laddeto yakare mawnde woni toto laddeto nde yakare ya do hiwti e der nokku
no hiwti e der nokku he tan be bi mo ala wona do deju ha o yalti o fokiti o abbi ladde o waliton ha fajar hatif o fuddi arde hatif wonde arde noddi dum o noti hatif ka kala mo noddi tan anototo hatif o noddi dum ali o winam ali ndo witan dimal ngal tan taw uditi honko mako o lowi ho lowata ko e mako o yani ali sanga yettude alluwal winda qur'ana jangugo ala ko geseta o leli don alhaji ali leli don mam cerno de immi jama ruti galle o du wadi ledde ce mbametede du sugabe leloto wiyete ngatandu menen biyata non ayi ko don den don be bino yo o jeptu o yaha o be ngaddu ya alfa ndungu gese jay ngaddu alfa ndungu gese e mo i cerno alfa ndungu de mo do anani wi e o mo yayi non we ko kari yayi den inde den don de be ginnirano ma den den min mi rewata hen joni kono mon jamanu kaw ko mon yo den non ko be do garanno ko do di duubi jeredi fo be golla do kanko o jetti heddi henga hansi ka kala do woni e ko woni ko kala do dum woni dum don ko yete dum nandata he dum da den non dum woni sababu mana hono dawtawol gol kala hunde do e daka o potda wadde fof sa eti ma dawoyda tan a jepti asli a daka o ya fodon sabu alla sa yi do ko ngulina ngimma ha min tongitidi min bawi yewtude di ko alla e nelaado mum e tarbinade cerno Yunus dem min gondi e cerno Yunus dem simbiran mo bosa do min bosanno do bandu e der den on jewto yewto nan min de jewto allahumma salli ala sayyidina muhammad en pamiti gi ko mun lasli daka ko dawol e sikki ala ko dawol yemirore ha e ko nandi hen no sifri en be do jiyabe alla be ganda ko teddube daraniibe diine e sunna nelaado sallallahu alaihi wasallama cher Mohamed mo cher Moussa Dad sikela yewtere men gonka daka woddi do e daka mo dar yibi yankobe ayaw daka tv ene chokli andude kadi e siftinede cher Moussa Dad mo ganduda ko kanyum Allah do jiniton ne jodni hon cher no radiyallahu ta'ala anhu e gardugol makko e non himbe be en jidi siftinede hol kanko hay sinno woni yewtere men deni de woddi kono kadi tarika kono fari fof arade makko e siftindi himbe hol kanko cheru Moussa Dad e radiyallahu anhu alhamdulillah cheru Moussa ko adi fof kam ko futanke ha joni futanka gal yahata e makko ko nere najo kam ko cheno Mohamed Saydou jidi wuro kam fo asil mabbe ko nere be da peri tan jehi dabi kam ko feri o ari dar kon alhamdulillah o mo jogi silsilaji kewdi hukumu tijani ya gadido ko sen Abdou Aziz Si Ad-Dabbaghi radiyallahu ta'ala anhu to dum go wuro alfa galle cheno Sheikh yu makan li rahmatullah alayhi 1954 ciagal dum o benni o fay funnange o rewi kay heydi wonde cheno Abdou Qadir Li ciagal de cheno mako cheno Hamidou Yani o ummi don o fay Mali woni cheno Oumar Ngidjelon ha ko Allah haaji o yile may der Mali he no feewi haa o sakkite juude cheno Seydou Diako rahmatullah alayhi oy ko on adi nanude ma khalwa nehimo wondinimo ha accitimo on sifani mo dar jojjinimo kadi dar fon on wi mo kadi so Allah jabi ma yi cherno ma ndew ari dar nde o fati kadi tiwawon watton lebbi tati cheno Abdou Aziz Si ardinimo e lawol he o mintitono arti dar onde Allah ko karallo te kadi Allah ko kawridinode neddo e chance onde Allah wadi o yindire cheikh Ahmed Mohamed Saïd radiyallahu ta'ala anhu
somo yiyanno moƴƴereeji air watti kala seconde watti yiide moƴƴere. Ceerno Mamadou Saydou jinganiimo, nehiimo, walliimo, ɓuurniimo wutte mo ngannduɗaa seekotaako, hettaniimo wutte mo seekotaako, ɓuurniimo paɗe ɗe taƴataa, wutte mo seekotaako woni Allahu subhanahu wa ta'ala. Paɗe ɗe taƴataa woni felo annabi sallallahu alayhi wa sallam. Sinkiri ɗum noon ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu, omo heewi silsilaaji, kono mo Cheikh Siraju Dine o, on o suɓi, on o labi, on o gollirta. Te gila Allah waɗi omo gollira ɗum sonaa yeeso, alhamdulillah o yaraani heen caggal. Gila omo wone luyas, omo wone barakuuji e barka seere ɓe makko e duwaw ceerno Mouhamadou Saïd radiyallahu ta'ala anhu. O wiima alhamdulillahi a jibinaaka ndar, a mawnaani ndar, kono kala to nanete mawɓe e ndar ma nane ɗoon. Ɗum ko barka faati e salatu faati mo ceerno Mouhamadou Saïd waɗi e makko. Hannde so a arii ndar, so a wii galle Madina gonaa tan ko galle ceerno Moussa naweteɗaa. Ɗum ko duwaw ceerno Mouhamadou Saïd radiyallahu ta'ala anhu. Kadi Allah hokkiima ko ɓuri sattude afo makko haa e kodda makko fof koye les ɓuuɓri ceerno Mamadou Saydou ɓe ƴefti laawol ngol. O jibinaani so wonaa jiɗɗo ceerno Mamadou Saydou radiyallahu ta'ala anhu. No ceerno Ousmane wiirata ni, kala jibinaaɗo galle ceerno Ama Samba ardata koye aqiida mum, kono kadi kala jibinaaɗo galle ceerno Moussa Dade ardata koye aqiida mum e fiɓde mum e ceerno Siraju Dine radiyallahu ta'ala anhu. Jaaraama ceerno Mouhamed Dade. E sikki ala bandiraaɓe yiɓiyankoɓe, a yawdaka TV kumpitiima tigi e ndeer kaaɗo haala barkinka ka ngannduɗaa ko anndi tarih ne anndini yimɓe hol ceerno Moussa Dade. E ndeer hay sinno ko e ndeer ɗaɓɓo ceerno Moussa, ceerno Mouhamed Dade mo ceerno Moussa Dade oɗon ngara kala hitaande arde juuraade ceerno waɗde mo ziyar to wuuro Madina Gounas. Mbawɗa sifraa ɗum yimɓe banndiraaɓe? Oɗon ngara kala hitaande juuraade ceerno waɗde mo ziyara to Madina, e sifanaade dental ngal ɗum sifori haa e ko nanndi hen. Ɗum kam alhamdulillahi wonno ko kala nde juulaa koorka oɗo ceerno Ahmad Tidiane Sall e ceerno Boubacar rahmatullah alayhi e ceerno Moussa e wondiɓe maɓɓe, kamɓe ngardanno e ceerno kala hitaande caggal taske ɓe mbaɗa ɗum, ɓe meeɗa luppude ɗum haa ko ceerno ronkiti ko. Alhamdulillahi ɓe meeɗa tawde ɗum. Minen noon ɓesgu dental ndar kala nde ceerno ari Dakar, kala mo ngannduɗaa koye ɓesgu dental hee, minen fof min ndentat, min njaha min njuuroyo ceerno to Bob to. Min tawannoomo ko wookaam haa watti arde bismaade min to Bob ɗo. Ene waawi wiyeede ma won jooni duuɓi limti limtinndi, kala mbiyaaɗo ɓesgu dental so ɓe rentuɓe ndar ɓe njahat ɓe njuuroyo ceerno Ama Tidiane. So ɓe njuurimoomo tan alhamdulillahi ko ɓeydaare. Kala ɓiɗɗo dental ngal gonɗo ndar Allah no hokki ɗum sutura, no hokki ɗum ɓeydaare e barke ceerno ceerno Ama Tidiane. Ceerno Moussa wiyata so a ndaariima male ɗaa, so ndaariima male ɗaa. No heende ndaarata ɓiyum haara ni, so a huccitee ceerno Ahmad Tidiane a heewa teɓ Allah, keewa teɓ nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yidde ma e Cheikh Ahmad Tidiane ɓeydoo. Kanko o furataako almuudo, o giddataa almuudo, o oñcataa almuudo, ko haal makko e sifa makko wa ndaarete tan keewa teɓto Allah. Ɗum ko moƴƴere mo Allah waɗani mo. Hannde laawol Tijaniya o lewi heen ko ngannduɗaa, ɗum ko moƴƴere Allah nde Allah moƴƴani mo. Ceerno sirru makko ne wiya ceerno Aliou Mamadou Saydou, sirru mum ko salatul fatiha. So a salligiima aɗa waawi janngude, so a salligaaki aɗa waawi janngude, so aɗa laaɓi aɗa waawi janngude, so a laaɓaani aɗa waawi janngude. Kono sirru ceerno Ama Tidiane gonɗo e makko ko jawharatul kamali, kala almuudo yo rento jawhatu kamali. Memataa ɗum so wonaa gonɗuɗo e laaɓal ndiyam men keewal. Ɗum woni sirru ceerno Ama Tidiane, kanko ko sirru jawharatul kamali. Ɗum waɗi enen fof almuɓɓe yen tinno tan ndaaren mo, sen ndaarimo tan en malaama, sen njiɗiimo en mbalaama. Kala ko mbaawɗaa weennanaade
sa ndari ma fiwi anniya tan wan anni allahum tadum minen to ndarto min goni bisgu dental gal fof nan ndar kono kala haaju mo be dañe so be tawni zaati cierno wallahi buri ko be jaftata taxi be garato makko sa tawni zaati makko tan haaju ma humtima dum kam min badi dum tadrib miraran wa takraran kala ne nanda haaju ko tiidi pop sa tawni cierama tijan tan haaju odon humtima yo allah heddumo do ko juuti e min nyaago allah do allah yo allah hokkumo duubi allah seydu nuru o wura duubi sirru ya latif temedere e nogase jeenay wondude cellal wondude kisal wondude denka allah ene waawi ene jogi yo allah wadon mo dum insha allah ma sha allah bandirabe yebi yankobe ayaw daka tv yebi yankobe yewtere men gonka daka ko wonno yidde men e ko wonno faandare men e hebde do e der daka mo dar en kebi dum so famde de do yewtere de ganda ko aldunde no feewi wande na fore kongudi payodindi fewti be do serembe jabi allah be ganda ko teddube non alhamdulillah rabbil alamin ala na battin so wana min dokkon aati ha saha goddo so hawtebe de jomirado sabu kala ko wonno miji amen e fandare amen min kebi dum e der de do yewtere e dum non kongudi mon mbaynigu fewde e yibi yankobe ayaw daka tv cheikh ousmane assalamu alaykum wa rahmatullah ma to min basito juube tan ko be batto gilaajo be daka aywa kala gambo alla wadi gedal mu do ma arha joni jetta gedal ngal daka ko mojer wonde aduno fof boni fof ya wata gil me daka men non arde on gam halanta ay hala daka meedan arde kadi artan kala gardo salle jabi artan lawol gongol non basio julbe pop kalifa allah mabbe koy mabbe kalifa allah mabbe dina mabbe kalifa allah mabbe tijani mabbe kalifa allah mabbe sere mabbe kalifa mabbe allah daka assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh heddi do si wana nyaagade allah allah sembinan en ko gonden ko edo yo allah sembinan en ko gonden ko edo yo allah waddum dum ronte ronte e ronte yo allah waddum kali dina fiha abadan yo allah waddum e besgumene kali dina fiha abadan ya barka allah barka nalado allah barka shekhna amati jan barka seren be meden barka seren be seren be meden ya barka alquran ajibon allah ala rasulillah inda allah on jarama cheikh mohammed cheikh musa dad e sikela yotre men de en gari hen hado non kongol ma mbaynigo fewde yibi yankobe ayawo daka tv yibi yankobe yotre gonka daka alhamdulillah wiete tan kala ko dari ma darane te kadi bida hewi halde hande ko wiyete communication ko yacce aduna he enen non en gala so wona daka tv en gala so wona daka media enen fof tinno den daro den soko warñene men soko miijoji men soko dole men dañde hen buudu buddidi wada e lahal siraju din radiyallahu ta'ala wallite daka tv sabu daka tv woni titorde meden enen en ganda teleji goddi en ganda radioji goddi en ganda so wana daka tv kala jogide hen enen fof mbaden association ji jaggen mbaden mballiten daka tv ko woni wallide daka tv ndax goto men fof ko fi sabilillah hay goto hen tajanaka salaire dum yobete odon liggono ngese chef siraju dini on liggono ngese chef ahmad baro on liggono ngese sid haji ali on dabbaani hen buudu on dabbaani hen buddidi sona radiyallahu anhu waradu anhu zalika liman khashiya rabbu dum tan dabboton hen kono emin basio minen dental gal e besngu dental gal kala dañni hen buudu wala buddidi rendine onon ne yewon foundation haysoko kala daka mon fo itta daka fof so bon fo itti temedere wadi hen on man dañ hen saleraji mon mon baw yobede hen sabu cameraman o na sohli ko nawti galle logistique jogi do logistique o na sohli ko nawti galle te kadi so sac wadani hay batte wawa darade ko darnata sako onon woni buude ene buddidi men mbasen yawde hay batte kala ko neddo jogi wallita hen daka tv mbele daka tv na yara yeso so daka tv yari yeso dental gal yara yeso so daka tv yari yeso tijani yara yeso so daka tv yari yeso l'islam yara yeso so daka tv foli sallallahu alaihi wasallam foli allahumma salli ala rasulillah tigi yebiyankobe ayaw daka tv yebiyankobe yewtere men gonka daka
gasi halabi en kibi hen belam mawdo feewi e der dedo yewtere so danje kongu di ngalda ko payo din di ngalda ni mbadi nafore wonande tiankobe wonande yebi yankobe yewtere ngon kadaka en calmini e der yewtere de gardidu galle ala jabu ndjay ko non ne kadi en calmi alaji bayle mbay mo ngalda kanyum ardi Dakar TV alaji basir ban min calmini mo kanyum directeur programme mo Dakar FM e dendangal bandiraabe en calmini e der yewtere de chairman cheru Moussa Date tonto dar en calmini mo yo alla jundu ngurnam dam wadna mo en cellal SMB bi jahina bil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendangal be ganda e tawedo e der Dakar andar to cameraman men ko musidde men Abu Cham maccudo haaji mum kanyum kadi woni montoro ko non kadi o ganda ko yaadude musidde men Basiru Nyang yewtere de ganda ko gonka Dakar wondi Muhammad Aha Cham ko ben jibbinan ton yewtere gonka Dakar dum non ala na batten so wana cer be dokke en duwaw mbayun waynaade hala o gongo saw tewelede jomirado assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh haperen futa lillahi ha yetto den to serel be hola be bur e gunas teren futa lillahi ha yetto den to serel be hola be bur e gunas